min ñagonoma Allah cellal ñalno min ga ko catal gotal sukaɓe meɗen catal ngal wiyete Piindi Ɓamtaare eyyi ko sukaɓe men in woni hen wonɓe caggal leydi woni wonɓe ɗo e leydi kono noon dolɗe ko ɓuuri joɗeɗen noon so eyyi catal ngal waɗi mawɗo waɗi hay abda sambijjan hen Ama Sadio ɗen goni mawɓe ɓe eyyi Ama Sadio am caggal leydi woni abde en ɓen foof hen kamɓe noon neli min ga ɓe neldi totti min oɗo lettere o koye ma fayi lettere on ko kamɓe nelduma ɗum lettere on ɗo wawi uddide noon ha ganda no foti woni hen eyyi kamɓe totti min temedere sappo mbiyam noon yimɓe temedere goho temedere sappo eyyi kamɓe tottinde min tottude eyyi joni noon wonko jinmi minne jinmi ko ballami mawɗo catal ngal ɗo gonɗo ɗo ene Mas'ul ɗo e gonɗo mawɗo leydi ndi to mi telefine hen goto fof mi wiyami mi haala ɗum ko mablago jottiɗo o wiyaɓe jaara ɗum ɗo joni ko toon fayi ɗum ko toon fayi ɗum ɗo joni ko toon fayi tan ko toon fayi maɓe keɓ kamɓe foof ala ittu han ala jiɗi haalde eyyi hankkadi kay gasi tan ala mi yiɗi mi haala kalami ko heeɓi min jiiɗi ko min jiiɗi ko wona seede tan wona seede Ceerno min dokka mabɓe kamɓe ɗiɗo foof mamin nodduɓe joni ni kaɓa anani Ceerno waat sees kamɓe nelduma ɓe ñaganoma Allah cellal amin ɓe jiɗmino makko ɓuuri ɗum kono mataw ɗum ara e juuɗe mabɓe ñagoma duwaw kadi ñagoma duwaw kadi kadi sukaɓe men ñeeɓe tan ala yimɓe randi kadi Piindi Ɓamtaare Woɗaaɓe hen mbayi rugi Hammadul jeeri en fof ne hen heewi bandiraɓe ala yimɓe tan ka yimɓe ko ɓeyga aboukaji oɗo aboukaji balli eyyi fof ine hen wonalɓe politique fof no wayni hen ɓen fof ine hen eyyo enen noon gati min jettinama ɗum joni noon caggal yettude Allah e juuɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so wiye bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam caggal yettude Allah e juuɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam juuɗe wa amma bi ni'mati rabbika haddith biɗo la in sakartum la azidannakum son manti o wi ko la in sakartum o waɗani o wi ko tum ɗon tan hani o wi son manti moƴƴere mbaɗan ɗon son manti mana moƴƴere nan ɗon son manti garno gonan ɗon son manti mana joni dewo Allah gonan ɗon o ritti kadi o wi wonde mana wa in tafalu hayran wa in taf o wi son golli moƴƴere falan tukfaru on mbasantake baraji mum ɗum sirat falan tukfaru eylan tu'adamu hawabahu eyyi ɗum ɗo fof e dallinade oɗo e dallinade hadis salah sallam wiɗo mana ha joni mana a shukru mana tan ɗum ɗo firti ko onon ɓuuri andude onon ɓe saabu an mbeɗa andi Abdourahmani aɗa andi mbiyanmami ko kawu ka kawuyam an Amadou kadi sa mbiyatami ko mana ha joni ko kawu min mbiyanmi ko kawu an ko kawu kadi an aɗa andi a meeɗi haalde e mana joni radio Demet ɓe nodduma kalɗa hen haala bakka fayida mbeɗa heeɗi e radio ma aɗa jogui joom suudu ma nan woni hedde ga ɓeeɗi goto woni hedde ga joom suudu ma o jeeya ko gawdi gooti soɓe jogui ɗemgal ngal ko kamɓe tan mbawi ɗum so tawi ko kalanmi ko wona wodani mbiye wodani neɗɗo yo wi ɓulil haqqa walaw ala nafsika neɗɗo sallam wi ɓulil haqqa wi gonga walaw ala nafsika ko sonno ko hoorema o wi kadi mana ha joni ɓulil haqqa walaw kana murran o wi ya haal gonga hay sinno na haaɗi no wayno jadabi ni walla no wayno dara ɓokki noon ko lekkel daɓɓel ina waɗi mana baramɗeɗi way kono ñoomo ko ni sa ƴetti ndiyam a joɗɗini mana e ɓuuri he fodde dumunna tan sa ƴetti tata kon haaɗi ɗum woni jadabi kadi ko noon wayi ɗum noon e fawade ɗum
mi heeɓi kaalis ngo nelduno ɗon e biwasiɗa mana e jokkorgal aboubacry ceerno aboubacry ɓi ceerno ahmadou mouhammadou saïdou sow mo mbiya toon abou a ceerno amadou coumba walla mbo mbiya toon ala Yusuf wiyeteno kadi Yusuf no mbiya toon yousuf sada mamadou sow kamɓe noon mana ha joni koɓe ɓiɓɓe baba minen kamɓe koɓe dendiraɓe am kamɓe dokkata min noon mana ɓirdi kono koɓe saliɓe ɗum noon on goni ñawoɓe toon nawi la haay ñawore la haay ñawon hakkude amen ɓe on ɓe gaddiɗo henne ujunnaji mana temedere e sappo noon foti ay on jarama yo Allah lomtin ay ɓe wi pulaar wi mana duwawu yoni e ɓernde ɓumde ɗum hay somi duwanaki on ɗum ko pulaar wi noon mana hadis kadi man lam yaskuri nas lam yaskurillah sa mantani Allah amanta sa mantani yimɓe amantani Allah waɗi noon ko yimɓeɓe so mbaɗi ko kamɓe gonata sababu alay saabu neɗɗo yumma ko sababu ma mbiya ɗon ko mana joni yummaɓe saabu waɗi noon a ummata ko noon ummi dow asman tan aɗa ɓoyi ni ala wonno ndewɗa ɗon ɗum woni sababu on sa ɗoftaki sa ɗoftima Allah juuɗe e koyɗe a ɗoftaki jinnaɗo a bamma a natta aljanna ɗum abadan اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بها والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وكم مسجد من باتشونجل من جوونجل جورسنجل يورمende jortaningo mon mana yurmede jomiraɗo yaajinde onon e dendangal julɓe mana mana malal aduna e lahara e moƴƴude mana battande kadi ngel wiyete ko Hammadul Basiiru ɓi ceerno Haruna Mouhammadou Siré on ko mana kañum on de tan ɓe mbiyata ɗum ɓe mbi ɗum tan kañum woni mawɗo leñol mawɗo woɗaɓe tan kañum hoore mum ama tan haalana yahana ami yaha tan kañum ko gamowo tan minen joni komin amoɓe tan min gami yaha walla mbiya Hammadul Basiiru bunu cheikh Haruna bunu cheikh Mouhammadou bunu cheikh mana joni Siré bunu cheikh Moussa Bah mbeɗa wawi ɗimtande on taniraɓam jeeɗiɗo ɓe ɓuuri andude tan ko ceerno Haruna walla Mouhammadou o kañum bammakko jangguinimo kanko omo yaara e mana jangguinimo o kanko o nimsiri ko omo yaara e duuɓi 16 اللهم صل على سيدنا محمد ايوا de ñagoma duwa tan kam kadi machallah faade fedde nde ñagoma hen duwa tan fedde onon fedde nde mbeɗa duwono on mbeɗa ñaaga